Assalamu alaikum hettiyanko be yeɓiyanko ɓayaw Piindi TV bisimilla mone roɓindu jayndeli moɗon weltare min dañde kala saaha huccidde mon noon kadi min dañiri weltare oɗo subaka aljuma hande ko yiɗon yo Allah waɗanen jaam goto fof salminama inde ko noon manama e jettode sarenɓe men jettaka e laal gotol calminama juura berta juuɗe ñaga duwaw yuppo e Sénégal e aduna o foof ɗum noon hettiyanko be yeɓiyankoɓe dañde weltare kadi artude huccidde mon ɗum noon ko wiide on yo Allah waɗanen jaam e kisal sutura yuppo e aduna o foof Allah wappana en ɗo mawɓe meɗen aadaya cosaan diine e fof ɗum noon hetten ko ɓeɓiyankoɓe ko ɓuuri tengtude e jayndel ndi hannde ene jeeya ɓeɓe ganduɗa kamɓe goni heɗɓe to suudu sardiyankoɓe to yette gueɗe dañde toon to suudu sardiyankoɓe ɗum ɗon ma en gar hen joni joni ha tengte kelle ko ganduɗa kañum woni piyodirde goɓɓe fettodirde e ŋaccodirde gonɗo toon e nder tan ko ganduɗa kañum woni suudu sardiyankoɓe to e tan ko ganduɗa kañum woni rapport mo ARNP kañum ne nane nder jayndeli meɗen ha tengte match podɗo dañde dimanche so Allahu lamɗo jaaɓi joni joni wonta so Allahu lamɗo jaaɓi noon tigui hettiyankoɓe yeɓiyankoɓe uddita damal ko jayde gendire le soleil jayde le soleil noon ari tan e université Amadou Mahtar Mbow uddittunoɗo hanki to Diamniadio ɗum noon waɗama inauguré ko gardiɗo leydi tigui ardino ɗeɗon taaɓe mbiyen tan ha joni ɓe jetodire sukaɓe ganda jogori janggude toon kono kay fayi e tokara mana inniraɗo ɗum o woni Amadou Mahtar Mbow ɓe mbi o tottiri walla mbiyen tan udditi toon bibliothèque o wimo wat toon 10 000 ouvrage ɗum ko bibliothèque hoore makko woni ko jogori nawde tonete kanko kay inniraɗo oɗon tan université woni Amadou Mahtar Mbow kanko teddinira kono kadi kanko rutti teddugal ko foti nonete garen ha joni e jayde l'ADPH ɓe gari ha joni tan ɓe mbi Sénégal udditi jeeɗiɓijo muɗum université ɗum koto Diamniadio to dañi caggal inauguration maître Abdoulaye Wade rewi hen ko Dakar Arena e tan gar mo tero ɗo joni noon ɓe mbi kay Diamniadio nani fuɗɗo ummade walla mbiyen mbadi muɗum nani fuɗɗo kay ɓurde yarude yeeso ɓe mbi yete kay toon to diwan mo Diamniadio to université Amadou Mahtar Mbow udditama tonete ɗum noon woni ko ganduɗa mawninama hanki e tan tawtorango gardiɗo leydi ndi kanko kay taƴi lefol ngol ɗon walla mbiyen kanko waɗi inauguré oɗon université mo ganduɗa ko Moussa Sarr woni yette directeur général woni directeur université o ha joni e nder tan jayde Walfadjri noon e oɗo subaka kañum ari tan ko wiide république o kay koko waɗa giflé walla mbiyen koko fiya hello ɗum noon so ƴewtidama tan ne wawi nadde e kelle ganduɗa ƴewtidama toon to ganduɗa ko kañum woni to assemblée nationale to saabu o yoɗani worɓe fiide rewɓe ko way noon ɗum noon yiyama toon e suudu sardiji leydi meɗen hanki noon jiiɓinoma no fewi ɗum kay woni konguɗi ganduɗa nane nder jayde ndeɗo garen kay ha joni jayde l'observateur noon kañum wi tan ko barbari manam gueɗe ganduɗa welani yiide welani nande te kay pawake lawol ko ɗum yiya to suudu sardiji leydi meɗen to ɓe mbi ko kay gacce tigui ɓe pawi e leydi meɗen Sénégal ɓe mbi kanko masata kanko fi hello oɗo ɓiɗɗo debbo biyeteɗo Amin Ndiaye ñiibi kañum noon woni hanki ko ganduɗa yete yoɗani toon to assemblée nationale to ɓe mbi kay ha joni tan koko ganduɗa ina wawi wasde dañde ɓe mbi tentative de viol ɗum noon woni ko ganduɗa won couple goto ko kañum tan bonni ɗum koye chambre d'hôtel ɓe mbi dañi ɗum noon ko to diwan mo Lac Rose to yete ɗiɗo kamɓe ɓeɗon dido noon mataw tan hakkude mabɓe wattidaki ɗo weeli ɗum koye jayde l'observateur woni ha arti e tan rapport mo ARMP ɗum noon ɓe mbi sapko pena e tan banggue transport ɓe mbi yete ɗo joni yete kamɓe koɓe waɗaɓe épinglé e nder rapport oɗon garene jayde quotidien et le quotidien ɗum noon hanki caggal nde tan ministre mo ganduɗa kanko woni Ismaïla Madior Fall yahanno toon to assemblée to kanko ministre
ministre de la justice hanki noon kuccondiral makko tan e ɓeeɗo kay sardiyankoɓe weeɓani sabu ko woni fof yiyama toon kareli poɗodiri ha tan fiyondirde e kelle dañi hen ɗum nane nder jayde quotidien le quotidien ɓe mbi noon kamɓe ɓe ganda ko kamɓe goni député ji ɗi kay koɓe mbaɗi ko mataw rewane lawol garene jayde les échos ari e match porɗo dañde hakkude Sénégal e Angleterre ɗum noon ko dimanche oɗo so Allahu lamɗo jaaɓi ɓe mbi yete kay Balo Touré e tan mo ganda kankone Nicolas Jackson kamɓe ɓe mbi yete oɗo saaha mataw kay aɓene ndare koyɗe faade nder tan match walla mbiyen oɗon match mo ganda ina faade ha joni ɓe mbi Cheikhou Kouyaté kanko noon amone banggal cafrugol makko ha joni ɓe jiyanimo taw banggal Sabali e Nampalis ɓe mbi noon koɓe wadɓe absent koɓe jiyaka e banggal terrain o ha joni garene jayde wonde woni jayde tribune noon ari tan député ji ɗiɗi ɗi ganduɗa ete kay ɓe mbaɗi ko ganda yoɗani ɗiɗon député ji noon fiide tan walla mbiyen ɓe mbi kamɓe agresseur ko agression ji ɗiɗon dañɗo e nder assemblée ne wawi wattindade hay prison ɓe mbi yete oɗo biyeteɗo Amy Ndiaye Gniby ko cowiɗo wonno fiya noon ɗum noon addi ne wawi addude caɗele ganduɗa koye nder moɓe wonta ɓe mbi bibliothèque uji ɗo joni kewɗi koko uddi ɓe mbi sukaɓe ɓe kay koɓe holluɓe caggal tigui e banggal lecture manam joɗade tan walla yaade bibliothèque ina janga ɗum noon woni ko ganda koɓe holluɓe ɗum caggal ɓe mbi président gaddiɗo leydi ndi président Macky Sall kanko kay o dañi tigui weltare e tan mo ganda kanko woni Moussa Baldé ɗum woni konguɗi ganda nane nder jayde tribune garente direct news noon ha joni arti tan o ɓimbi hoto rupture o woni saabu fatteno ko assemblée mo ganduɗa ko assemblée gadɗowo changement e nder leydi ndi ko assemblée mo ganduɗa ete hande yimɓe ne mbawi wiide ko assemblée timmuɗo kono noon wona ɗum yiya saabu so ƴewtidama kay oɗo 14e législature koko ganduɗa ko caɗele tigui ɓuuri hen ƴewtidede haare jamma e ñalawma poɗodire e ko ganda ko kañum woni haɓeteɓe ko way noon ɓe mbi kay kanko Guy Marius Sagna ɓe mbi darde makko waɗanno toon kanko Barthélémy Diaz ɓe mbi ko micro o waɗi arraché o tetti e jeese yimɓe foof toon to assemblée nationale to ha tengte woɗɓe ɓe gandane cuuta konguɗi ɗi potani fawde halifaɓe nder leydi meɗen ina pawa ɗum e dow mumen ɗum noon woni ko gandanane nder jayde direct news garen ha joni jayde grand place grand place noon tigui walla mbiyen grand panel kañum grand panel noon e oɗo subakari tan ko e konngudi Pape Alé Niang kanko noon wiidemo amona toon to diwan mo Soka oɗo saaha noon koye dumbirɗo woni o wi noon mo fuɗɗo grève de la faim ngam tan hollirde mette makko e ko ganduɗa nani fawe dow makko are ha joni e assemblée nationale o ɓe mbi tan ko way kono marché yabsa jëkkër ni goto fof ko wela waɗa e nder assemblée oɗon ɗum ɗon noon yoɗani sappo Massata Samb kanko fi hello ko Amy Ndiaye Gniby ɗum noon woni ko hawni e nder assemblée meɗen oɗo jayde libération kañum tigui uddata damal ari ha joni tan e banggal ARMP ɓe mbi yete oɗon rapport yalti oɗon rapport mo ARMP noon wonɓe ganda mbaɗama hen épinglé mana nangama henete ɗum noon ɓe mbi yete nani kay jokki ha joni ɓe mbi e ɗiɗon kay ɓen ɓe ganda nangama ne jeeya hen pharmacie nationale d'approvisionnement ɓe mbi ko tolni e milliard uji 4 piccal ɗiɗi naate banggal yette liggeyaji moɓe tawa noon hay goto pièce justificative ala hen mana kala ko ganda kañum woni pièce mo woni pièce comptable ɓe jiyan ɗum hen ɗum noon woni ko addi e caɗele ɓe mbi mairie mo Malika kañum tan kamɓe ARNP ha joni nde ɓe mbaɗi rapport moɓe oɗon ɓe mbaɗi hen ko dépense uji ganda kañum ne fawake lawol Dakar Dem Dikk ko noon kañum ne koko waɗa épinglé ministère de la culture de la communication kamɓe ne darde moɓe banggal koppareje jaltuɗe foof nane nder jayde libération ɗum ɗon woni ko ganda koye rapport oɗon ɓe mbaɗa épinglé jaltuɗo
mo 2021 ɗum noon ɓe garti ha joni e Pape Alé Niang puɗɗiɗo grève de la faim so tawi gueɗe makko ƴettetaka walla tan haalaka ɓe mbi ko tolni 315 hectares ɗum noon woni tan ko watteno walla ko remeteno yamba ɗum noon yiita to diwan mo Sindia ɗum noon ɓe mbi tan oɗo saaha duppama kamɓe armé wo noon no pawi hen juuɗe hettiyankoɓe yeeɓiyankoɓe noon tigui udditen hello wongo joni wonta so Allah lamdo jaaɓi non tigui garene jayde direct news e konngodi addi wiide tan hoto rupture pattenoɗo e assemblée nationale o ɗum tigui woni namdal ngal saabu so ƴewtidama ko kewi toon ko ɗum ɓuuri tagde ko kewi to jamñajo to woni ko waɗi fayida uddide université goɗɗo e nder leydi meɗen hande yiya no darde muɗum ƴewtidaka ni no fewi te hanki so ƴewama kikiɗe wo foof yiyama e télé RTS ɗum ko ganduɗa kañum woni site uji internet hollidde darde gardiɗo leydi ndi e oɗon université udditenoɗo ko ganduɗa ni wawi ɓurde hoyɓinde gonki sukaɓe ɗo e université Cheikh Anta Diop saabu hewɓe so nawama toon ma won ko ganduɗa caɗele ne wawi ustanade wona hen yimɓe hande ko kewi to assemblée to suuɗi ko way noon saabu noon ko mawɓe hellifaɓe fiyodiroɓe kelle mawɓe hellifaɓe suutoɓe konngudi ɗi ganduɗa konngudi ñaɗɗi ɗi neɗɗo fotani suutude mawɓe hellifaɓe ƴettodiroɓe e toon to suudu sarɗiji leydi meɗen ɗum fo saabi ɗum ko parti o gonmi parti oɗo gonda et pourtant kamɓe ɗiɗon député ji nawiɓe toon ko sénégalais ji ɗi saabu wiya ko suudu sarɗiji leydi meɗen kala ko ganduɗa kañum woni mette askano e ko foti yaade mabɓe e ko foti e ko ganduɗa kamɓe woni goƴali mabɓe ɗum fonno wonde darde député ji ɗiɗon toon to assemblée nationale to yete kono so goɗɗum yiyama hande ina hulɓini darade ina haala konngudi ɗi ganduɗa yoɗani hay konngudi haaloɓe toon ko woni intérêt sénégal feeñata saabi ɗum ko daraniɓe toon haare daraniɓe toon duko daraniɓe toon ko way noon hande hay so neɗɗo darima jeeyama e laamu nana miijo holno mbaɗanmi hami haala goƴa ɓe gondumi ɓe walla goƴa to gummimi to ɗum fo saabi ɗum ko so neɗɗo fuɗɗima haalde tan sikke mataw haalta ko par ce que koko waɗi contre gardiɗo leydi ndi walla ha to haalirta to heɗetake kono ko yiyande tan yahata goto fo hakkille muɗum yahata kono ko kewe assemblée ko ganduɗa ko gestuji ɗi yoɗani gestuji ɗi pewani koko ganduɗa hande mawɓe hellifaɓe nawaɓe toon to assemblée nationale hande ko ɗum hollirta holko saabi yimɓeɓe nangude juuɗe mumen e carte uji mumen wasde yaade wotoyde assemblée nationale saabu goto fo ko jaaɗo ha natti dañde hoolare e assemblée oɗon ko saabi ɗum ko wona goƴali yimɓeɓe nawataɓe toon kono goto fo ko intérêt personnel nawata ɗum toon to assemblée nationale te ɗum fotano wonde koyɗe mabɓe goto fo noon ni jogui parti mo jeeya goto fo ne waɗa défendre parti muɗum kono goto fo sene haɓono ko ganduɗa ko kañum jeeyi walla kañum yiiɗi fune foti waddude hen needi ne foti waddude hen ko ganduɗa ko kañum woni kersa e ko way noon kono noon so ɗum ala hande koko ganduɗa yete yoɗani hay sukaɓe ɓe ganduɗa nani puɗɗo ummade ina jiiya gueɗe mbaɗi ni e assemblée ɓurti saabu noon ko heewi ɓooyi yeyde nde e nder assemblée dukko ɓooyi dañde toon nangodiral ɓooyi dañde toon kono yaade ha yimɓe ɓe beddodira sisuji ɓeɗo nanga micro ji taƴa ɓeya daro e dow taaɓe ina kaɓa ɓeya gara ƴetta ko ganduɗa ko kañum woni to fotno caisse poɗɗo urne poɗɗo mo ganduɗa kañum foti waɗede kayitaji goteteɗi walla enveloppe aji goteteɗi nawa hande mbiyen hol wonɓe to assemblée nationale ɓe ganduɗa ko comportement ji cukalon tokkoson nawi toon cukalon duuɓi jeeɗiɗi duuɓi joyyi ɗi ganduɗa kala to jooɗi gummata ko tawa kaɓani hande foti waɗede dépassé ɗo tolnaɗo saabu ko mawɓe hellifaɓe ƴetta yimɓe pini subaka law ɓe kacciti ɓe kaccitaki jeehi dagoyi to bureau de vote uji to dañi ha heure moɓɓe yoni ɓe beddani on ko ganduɗa kañum woni kartal wadde yoɓe mbat respecté ɓen ɓe ganduɗa tottiɓe ɗeɗon carte saabu wona pour haare wona pour duko tagui député yaade toon to assemblée nationale to kono ko daranade toon leñol ko daranade toon askan ko daranade toon ko ganduɗa kañum woni population muɗum yo député ji gartir hakkillaji mumen ganda wona sukaɓe te koɓe mbatta ko ala mo weeli
ko be mbatta ko ala fof mo ganda wi yodi walla fewi yo goto fo ƴewto darde muɗum sabo haala ñatka ko fijirde jaleede ala fof wana haala ñatka hokkirta ɗum yoɓe ƴewto darde mabɓe que ce soit parti pouvoir que ce soit opposition yimɓe tampe ngal ɗon banggal yimɓe cohlani ko jiyata e assemblée ko hettiyankoɓe yeɓiyankoɓe a Piindi TV commentaire uji moɗon ina faade e ko ganduɗa ko kañum woni roɓindu jaydeli moɗon onone gaddon hen miijo mon altine so allahu lamɗo jaaɓi ɓeyden hen yewtere yo Allah waɗan en jaame kisal hokka en tawede kadi semaine garowo ha kitale garode so allahu lamɗo jaaɓi wiɗon yo Allah waɗan en jaame kisal bani mon Debbo Aissata Ndiaye heɗanno ene banggal caméra o ko Mansour Sow alias Thiat wonani en to banggal technique to ko Ali Fall Allah jarama on jarama